Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haa jooni en ngarti to bannge koode. To bannge koode, so ɗaccuki horoyiima, anndu demminaare arii. So ɗaccuki wonii toon balɗe 20, baawngal horoyo abbo ɗaccuki. Ɗi ngonda toon balɗe 20, ɗaccuki arta. So ɗaccuki artii e oɗon sahaa noon, ɗaccuki jiimata ko e jalluɗi e beeli. Baawngal wona toon balɗe 20, kañum ne arta. So baawngal artii, tawata ko gawri ndi hankadi ne lorni jawdi morsi haari dak. So koode doyooɓe mbattii sawndondirde wenndoogo, anndu hankadi ne demminii. To bannge keneeli, to bannge keneeli kadi, eɓe nganndira toon kadi demminaare. O wiyi, so demminaare heedii, henndu loowooru wuttira bannge hirnaange faade funnaange, ene addori duule. Ndu heewi wuttude ko e tuggude e wenndoogo faade subaka. Ko ɗoon ndun henndu heewi wuttude. Ɗo noon hankadi leydi ferlu ndi fof ɓuuɓat so ñawlii. Ndu daara bannge beetawe. So yii haa beetawe arii tan henndu daara. So hiirii, ndu ummoo bannge mutal naange. Nde wonnoo e ndu ɓuuɓi, oon sahaa jahe e baaje leydi ene keewi yaltude, ene njiiloo saanga futuro haa weeta. To bannge kadi ene anndiree kadi demmini to bannge jawdi e kulle ladde kala eɓe nganndira ɗum so tawii demminaare heedii. So demminaare uurii, ɗaccuki horoyiima haa ɓadii artude, loowooru wuttii hirnaange faade funnaange e oon sahaa, so jawdi jofii, so ndi leliima, ndi huccitta ko hirnaange, e ndi jaɓɓoo ɓuuɓol loowooru. Haa heddoo noon woni ngaari kalhaldi mawndi ndi, ko ndiin tan woni ndi huccitta hirnaange, ndiin noon huccitta ko funnaange. E oon sahaa, ko noon ne kadi puccu ndimaagu e leliingu fof kuccitta, walla mbiyen pucci dimaaɗi, e waɗi ndimaagu, e dimaaɗi, e kanji fof, e leliiɗi ɗi fof kuccitta ko hirnaange haa heddoo ndimaagu mawngu ngu. Ngun tan huccitta funnaange, waala huccidde funnaange haa weeta. So a watti yiide rawaandu ene leha jamma, tawi ko haldu mawndu. No paamirta? Ndarɗen ɗo seeɗa. So a nani haldu mawngu, puccu mawngu, wiyetee ko ndimaagu, ngaari mawndi e gay, wiyee kalhaldi. Woni rawaandu mawndu kadi e nder dawaaɗi, wiyetee ko haldu. So tawii a watti yiide haldu mawndu, ene leha jamma, anndu ɓooyataa toɓa. So a watti yiide lelli ene ngasa ngaadooji, anndu demminaare arii. So lelli mbatti woppude ñallirɗe mumen, anndu demminii. So demminaare nde uurii, koobi taccat ɓunndu faade ferlo. So a yii ɗum tan, anndu demminii. So en ngartii kadi to bannge mooƴu, eɓe nganndira kadi demminii. So a watti yiide mooƴu ene mahira wenndoogo faade subaka, anndu hankadi ne kadi demminaare arii. O wii to bannge kadi yimɓe, hay ɗum kadi eɓe njogii heen teskuyaaji. Heewɓe ene mbiya, so yaɓɓirde koyɗe mumen mbatti majje walla ŋati, ɓooyata hankadi ne toɓa, sabu ɓe njaɓɓata ko e keccol toɓo. So a yii ferlankooɓe ene ngummanii wuutude walla wuutde gese e hunndude tibaaji maɓɓe, anndu demminii. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni maale demminaare ɗe ngannduɗaa tawi ene tonngaa ɗo henne e deftere mon Nguurndam Ferlankooɓe, nde deftere Yero Dooro Jallo. E lafƴude ɗemngal, musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. So tawii woodii ko ŋakki heen, paamon ko e kaaloowo, wonaa kam e binnduɗo o, ko e kaaloowo woni bonnoowo ko winndaa ko. On calminaama, on njuuraama, kadi on njettaama, on manaama e kettogol mon. Eɗen mbiya banndiraaɓe kala, ɓe njaaraama e kuuɓal. Haa teeŋti noon kadi dental men, dental Mamoudou Elimane, e Silla Elimane, e Dieynaba Elimane, denndaangal gonɗo heen kadi weltiniraama e ndee ɗoo rogere. Ɗum noon eɗen mbiya yo ɓe njabbo ɗum ɗo e kala e sahaa. So Allah jaɓii ma en ngar e maale ndunngu kadi, e maale ndunngu, hono neɗɗo anndirta maale ndunngu arii e maale kawle. E ɗee ɗoon geɗe fof ma en ngar heen e maale ceeɗu, hono anndirtee ceeɗu arii, tawde demminaare ɓenni, ndunngu so arii, ngannden kadi kawle, ngannden kadi ceeɗu, inchallahu mawla. Ko seeɗa seeɗa. Kadi won geɗal gonngal, ngal gonngal heen to bannge koode ɗe. Won teskuya goɗɗo mo ngannduɗaa ferlankooɓe ene njogii e bannge koode, woni hakkunde ɗaccuki e baawngal. Sabu so tawii ɗaccuki yehii, woni toon balɗe 20, eɗen nganndi baawngal abboto. So baawngal abbiima, ɗi ngonta toon balɗe 20, ɗaccuki arta. So ɗaccuki artii noon e oon sahaa, ɗaccuki noon artata ko ene wojji coy, ene wojji coy, ene wayno jeynge. O artata ko sahaa wenndoogo. So artii sahaa nde wenndoogo, woni sahaa nde gertooɗe ɗe njoggata nde, ko ndeen ɗaccuki artata. So artii ene wojji coy noon, e oon sahaa, kala ko yii ɗum, so wonaa taw ko ganndo mawɗo, walla kala haldi mawndi, walla ngannduɗaa haldu mawndu, walla ndimaangu mawngu, walla gertogal manngal e gertooɗe, goriyal manngal, ɗee ɗoo geɗe tan yiyata ɗum, waasa maayde. Kono kala ko heddii, ko yii ɗum e oon sahaa, heewaani e ñallude oɗon ñalawma e wiyde maɓɓe, kamɓe ferlankooɓe kadi e ganndal teskuya goɗɗo mo ɓe njogii heen, e teskuya goɗɗo mo ngannduɗaa kadi tawi ko Yero Dooro Jallo mo ɓeydi heen. Ɗum ɗoon noon ko so en nduttiima to bannge ganndal, alaa ko wojjinta ɗee ɗoo koode so wonaa ciiñciiñƴi naange e gaz leydi, ko ɗum ɗoon addanta ɗi pottira. So ɗi pottiri e koode ɗe, oon sahaa ɗe ngojja, ɗe mbiya coy, sahaa nde ɗe ngarti. Ɗum noon, ngabboɗen e anndude koode, yo Allah hokku en anndude ɗum. Ya barka Qur'aana, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haa jooni en ngarti to bannge koode. To bannge koode, so ɗaccuki horoyiima, anndu demminaare arii. So ɗaccuki wonii toon balɗe 20, baawngal horoyo abbo ɗaccuki. Ɗi ngonda toon balɗe 20, ɗaccuki arta. So ɗaccuki artii e oɗon sahaa noon, ɗaccuki jiimata ko e jalluɗi e beeli. Baawngal wona toon balɗe 20, kañum ne arta. So baawngal artii, tawata ko gawri ndi hankadi ne lorni, jawdi morsi, haari dak. So koode doyooɓe mbattii sawndondirde wenndoogo, anndu hankadi ne demminii. To bannge keneeli, to bannge keneeli kadi, eɓe nganndira toon kadi demminaare. O wiyi, so demminaare heedii, Henndu loowooru wuttira bannge hirnaange faade funnaange, ene addori duule. Ndu heewi wuttude ko e tuggude e wenndoogo faade subaka. Ko ɗoon ndun henndu heewi wuttude. Ɗo noon hankadi leydi ferlundi fof ɓuuɓat so ñawlii. Ndu daara bannge beetawe. So yii haa beetawe arii tan henndu daara. So hiirii, ndu ummoo bannge mutal naange. Nde wonnoo e ndu ɓuuɓi, oon sahaa jahe e baaje leydi ene keewi yaltude, ene njiiloo saanga futuro haa weeta. To bannge kadi ene anndiree kadi Demmini to bannge jawdi e kulle ladde kala eɓe nganndira ɗum so tawii demminaare heedii. So demminaare uurii, ɗaccuki horoyiima haa ɓadii artude, loowooru wuttii hirnaange faade funnaange. E oon sahaa, so jawdi jofii,